Allez. Assalamu alaikum. Allô? Njarama. Marathon. Jantum. Danga jang. Etudala. Inda neng. La original ore do. Hey, la original kono de mi ko kono. Gido ni tinan don ankadi. Lai, limi do se la ka fitring yimi. Allô? Yimi do yima no se da wakala. Dawela la. Asi bobo dawela la. Dawela la. Tinta mangal no te tinila. Merci beaucoup la original kono wayno. Jantu yetudala. Hale ka mi waccu da dam sikno be mala takko ma. Yeto. Quanto wando? Guido, ferme émission nga mi yalla Lai. Dogo firma wando. Lai. Ni. Adai ni lang. Lai na tama. Wallahi adai ni lang. Tawiru wallahi baba. Jama wuto no habbo taw ko andi nirdeng hada jombali. Ko do diwda la yada jombuda. No. Tawiru. Awa ko no duma da fala gala. Hakkude ma halla. La to ni lam ya faaki. Tawadu be buyna mi gala walga. No go nini comme célibataire mi ala nini modi habbo mi halira doy wato mi yalto be beppe dala habbo mi halira doy. Sino Jantu yotudal. Activité jidin. Wa madam munniya. Hande lay nati ko émission ngal laya moƴƴa Ousmane Bari. Gros bisous fer koko. No andi ko non woni problème o. Ene ko addono ala ko kikide do lay ko nu neldor parce que normal andi ko no normal on. Non. Ko si événement jidin quoi le watti la organisation jidin. Invitual artiste de nabamo modina artiste mako mo wada promotion événement ha wona normal nabamo ha ko hore podium donc amo zuinde. C'est pas normal. Donc attends, j'ai pas bien compris en fait. Comment te parler à oui, la original concert donc Esborap. Voilà. Avant amiga. Komi yawdo ha don bayi. E hore ko yewta ko fo communication wingi fo be wadi dum zero. On tigi ya ko hore podium kadian. OK. Andina go weli non. Donc c'est famille en wayimano. Non, je zoano bay to ko haldan ko mini alkazayon ko sibe wadi no pause ko yimi ha be wadi pause après menen bi ko akule do men zota. Est-ce que dun don ko du wadi aw sabum parce que alkazayon kanko o yimuno? Alkazayon ko yimata ko ontuma be yani mi ka auto ben yo mi ar ko hore podium. D'accord. Jono mi ar ko hore podium. Ara ko président on salide. OK. Parce que Ibrahim Sori ala ko gerale fi yomi du quoi mais marsali. D'accord. Ava mika. Non, c'est pas normal. Joni non en fait que e woɓɓe go kadi a mika. Donc nantum woni yimano nyande na min tum a wanno promotion o moƴƴa non landetake simi watno quoi. D'accord ana ɓorno publiquement fo ka déplace no yami sabuma ande min simi ɗo yaade ko toon yata ɗum noon taw de den taw karon ya karo yawno fans club bon ko karo nabe be ana oto to so ko mo mi yaari on tawaka ayka. OK. ɗum non woni piiji ɗin quoi. Donc encore num matta ko yewtay ɗum non genre ko non ay ɗon min président association femme sénégal d'origine guinéen ko kanko tigi holliri ɗon carrément kanko mo sewtinanimi manam on concert tati on komi yahano konka concert tati ko ɗum o holli ɗon manam o yettotolan woni quoi. donc kadi ko haɗi yaha ko ɓe invituma ɗon no ko haɗi yaha ko noon no susi non ɗon on mi watano yawde par ce que min mi haalannoɓe ko laaɓi mi watano yawde mi wawata yawde artiste jo dimmojo an artiste jo dimmojo an maaya waalo maaya mi yaha mi surroya on piijiɗe mi ara minna mi yaha ɗum on quoi. Bien sûr donc voilà on tuma ari ummu no feƴƴini ko fatunde ummu ko neññande o surrano. C'est vrai ya mi arti minni min on ɓernande wawali fi yomi yaw jouoygol concert o. OK mais si ɓe anndano tigi a watano yimude c'est pas la peɓe déplacement kadi
voilà ko ɗum no wondumo anduno ɗum ɗo watano wonde si affiche la original waɗama mo wawno wiide carrément hay sa yaali par ce que a joué tan bien sûr ko ɗum no woni ɗum on quoi mais nanga ko yimɓe piiji gon to wara labaka ɗum no labaka ɗum non vraiment kam labaka joni ko wono onon artiste ɓe ko jeelo wonno yima par ce que buyi ɗum noon kam no ɗumno ton ɗum noon no hewno toon ɓe wonnoɓe réclamude ɓen no hewno toon est ce que on arnon est ce que ɗon retard ardunon ɗon laay ini min koɓe nan ko minuma kon min komin wiwɓe si hesgo rap en ko minni alkazar on jouata si hesgo rap joua ɓe aroyɓe yinni wondema encore joni hesgo rap en mbay jama no réclamude ɓe joni yomin accu siɓe jouyi ɓe waɗi pause après minen ndiɗo noon min joua ok ko alkazar on jouata on tuma Ibrahima Sori yahanimmi ka oto wonni armayi si alka pari ko an doit joude mi yeeyi noon ko hoore podium ok on tuma mi cippi ka oto simi yeeyi ko hoore podium ok a faami ka d'accord ya ko haalani muslim si alka pari ko oɗo jowata ko oɗo doit joude ko kamɓe ɗiɗo hikkondiri après day pari alka pari après muslim noddi goɗɗo go ok donc ala yimani ko noon hotirnoɗa ko noon mi wotirno jama ko ɗum réclame ha ronki ha hande ɗo ni jama no noddudelan fi on muññinti gollan affaire on hollanmi ko leeson quoi ko kamɓe noon nodduma ini ya yaafo kaɓe noddalima ha joni gila ɗum feƴƴi non kamɓe on organisateur on ko Ibrahima Sori tun noddinmi hono yewtuɗoɗa e makko non nantu yomi yaafo quoi min mo ala problème parce que effort ma min mi yii quoi d'accord parce que ko kanko signe dano contrat o ok joni noon tawi woni ɓe acci o signe contrat ha paari joyi ɓe yeehi ha ton o naɓi artiste o ha ton o invité artiste o yeehi ha ton o waɗi promotion o waɗi piiji ɗin fof o yeehi ha ton ɓe dari ke ɓe wi on artiste joɗon o jowata ɗum no wela affaire voilà ko ɗum no woni affaire on d'accord noon ko minen artiste on ɗo waɗi woni wadde a par ce que ko minen woni famodira joni noon haɗa yeeyi prévente oɗo laay min ɓe haalnuti prévente min nde min ko mi haala ngala e prévente si ɓe faala prévente o yo yeeye ɓe noddu président fans club on ɓe yewtida e on noon ko kamɓe on ɗon yewtuduno ɓe yeeyino on ɓe jonnunomo sans prévente ɓe fof majje mi sikki ko ɗiɗi tikeji ɗiɗi ɓe heddinno ayi ok ɗum woni affaire on quoi d'accord y a pas de souci woodi piiji dananɗa hoore ma c'est pas normal e hakke tagaɗo ɗum noon kadi wela fin muusi voilà moƴƴa ok lay ɓe watta hena joni noon aylande ɓe hulata bonnede inde par ce que ɗum ɗo ɓe woni métier événement kamɓe ko ɓe happi bonnede inde par ce que ɓe waɗata ko duwa ko koɓe haalanta yimɓe ɓen ko e koɓe watta kon wona e ɗiɗi ɗum no fota ko ɗum waɗi sa yi fa e ngolɗo laawol ko Ibrahima wonno yewtudude e artiste on ko par ce que ɓe anndi kamɓe won anndaɓe toon ɓen doto jama on ala confiance e maɓɓe bien sûr ya ko ɗum waɗi e ngal ɗo ɓe yaltitaali hay goto e maɓɓe yaltitaali d'accord ko ɗum doga kon fof ko Ibrahima Sori dogi ok mais noon on ɗon min waɗimo sappo quoi par ce que voilà o yiduno ko haldude jama on ko o yiduno laato quoi ko noon kono kanko na e makko iwri voilà marsali d'accord ɓe wondi ɓe woni jaɓali y a pas de souci lay voilà allez merci beaucoup juste merci courage onon kadi hande kadi ono artiste ɓe ɓen gila ɗo ha nawri yesso déjà si hunde artiste o woni jaɓali sina ɗum no woodi ko waɗata ko nde wotere goɗɗo waɗata ma quoi deuxième fois o a darana e hoore ma andi ko bunɗo darante wurɗo darana e hoore mum voilà allez lay merci beaucoup d'accord peace and love in the allez love